Al babu sabi ashar, dambugal 17 ngal ka Riyadu Salihin, babun fi wujubil inqiyadi li hukmillah, ko dambugal yewta e ngal en fi waɗɗagol ɗoworgol sharia Allah on, wa ma yaquluhu, e ko Allah wi'i, man da'a, wa ma yaquluhu, e ko wowlata ɗum, man du'iya, on noddaɗo ila dalika, ñawitirgol Qur'an, wa amru, e yamirgol bil ma'ruf, ko moƴƴi, aw nahyun, ma haɗugol, an munkari, ko aña. Qala Allahu ta'ala, "Fala wa rabbika wa la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman." Kaka dambugal feƴƴungal ɗo firuɗen o aya. Wa qala ta'ala, "Innama kana qawlal mu'min," andu ko haani laataade konngol gomɗinɓe ɓen, "idha du'u ila Allahi wa rasulih liyahkuma bainahum an yaqulu," ko nde ɓe wiyata, "Sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun." Wa fihi, no e mum, min al ahadith, morde hadiseje, Abi Hurayra, Aba Hurayra al-madhkuru, jantaɗo o, fi awwali babil, ka arande dambugal, qablahu, dambugal aditingal ɗo ngal, numéro ɗerol, 160. Numéro hadise 160, on hadise ɗon. On ko jeyaɗo e dalil e ngal dambugal ɗo. Wa ghayru hadiseje boy ko hina ɗum min al ahadith e hadiseje. Wa fihi, no e mum, hadise Aba Hurayra. An Aba Hurayrata radiyallahu anhu qala, wi, "Lamma nazalta," lamma nazalat, tuma nde jippino weeri ala rasulillahi ka nelaɗo Allah on. E tuma nde jippino kan e hoore nelaɗo o ɗo aya ka Allah daali, "Lillahi ma fi samawati," ha ka o hatti ɗon. Ishtadda dhalika, ɗum sattuno ala ashabi rasulillahi, hoore sahabaɓe nelaɗo ɓen. Fa ataw rasulallah, ɓe ari ka nelaɗo on. Thumma baraku, refti ɓe jikki ala rukuba e hoore koppi maɓɓe ɗin, ɓe maapi. Fa qalu, ɓe maaki, "Ayyi rasulallah, kullifna," min fawama, "min al amal," immorde e golleli, "ma nutiqu," ko min waawi, "as-salata," juulugol, "wal jihada, was siyama, was sadaqa." Kono, "wa qad unzilat," gomɗi jippinama, "alayka," e hoore ma, "hadhihi al aya," o aya ɗo. O ɗo no wala nutiqu, min wawata o, nelaɗo wallu min, faabo min. Qala rasulullah, nelaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Aturiduna," e on faala, "an taqulu," nde wi'oton, "kama qala," wono wi'irno ahlul kitabayni, yimɓe defte ɓen ɗiɗo, al yahuda e an nasara, "min qablikum," aditiɓe on, wi'ugol, "Sami'na wa asayna," min nani kono min yeddi. Taw wi'u ɗum. Bal kono qulu wi'e, "Sami'na," min nani, "wa ata'na," min ɗoftike, "ghufranaka," yaafuye ma ka Allah. "Rabbana," joomi amen, "wa ilayka," ko faade ka mal masiru, woni ruttorde nde. Wi'e on nani, on jaɓi, on etoto, on huway. Hande kadi si Allah no andi heƴata e mum, o sansay. Falamma qtara'aha, ɓa ɓe jangi, o jangi aya on, al qawmu, yimɓe ɓen. Wa dallat, yankinanike biha aya on, alsanatum, ɗenɗe maɓɓe ɗen, ɓe jangi aya on, ɓe wawi ɓe gollitirgol. On sa anzalallahu ta'ala, Allah jippini o ɗo aya wiyeteɗo Amana Rasulu, aya je ɗi surode Baqara, montugol o aya ka Allah daaliɗa, miijoji ɗin ka wonki mon suuɗuɗon feññin ɗon, Allah no andi, o hasbay on, o yoɓay on, hay miijo ngo. Montugol ɗum ɗon, Allah daali, o jippini fi itri ha e iwtinirgol ɓaawo on ɗon. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Wa qalu, ɓe wi'i kamɓe, "Sami'na wa ata'na." Ayi, ko nelaɗo maaki kon, "Qulu sami'na wa ata'na." Allah daali, ay, ɓe jaɓi, ɓe wi'i ɗum, "Sami'na wa ata'na. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir." Falamma fa'alu dhalika, tuma nde ɓe wi'uno ɗum, nasakha Allahu ta'ala, Allah montiri o aya ɗo, o aya ɗa. Fa anzalallahu, Allah jippin azza wa jalla, o wi'i, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Awa ila ɗo, Allah fawa wonki kin so na ko ki wawi kon nani. Laha no waɗani ki ma kasabat, ko ki golli kon, ko ki miiji kon, ila ɗo ɗum ɗon ki nangitirtake. Wa alayha, yanta e hoore makki ma kasabat, ko ki faggiti kon, ko ki miijiri kon, ki nangitirtake. "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Qala na'am. Allah daali mi jaɓi. "Rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina." Bi maana ko du'a. Qala, Allah jaabi ɗon kadi, "Na'am, mi jaɓi." "Rabbana," sahaba ɓe wi kadi, "wala tuhammilna ma la taqata lana bih." Qala, Allah daali ɗon kadi, "Na'am, mi jaɓi." Sahaba ɓen inni kadi, "Allah, min torike ma, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna walla min alal qawmil kafirin." Qala na'am, Allah daali ɗon kadi o jaɓi, o yaafiki en kala ko faljuɗen, o yaafiki en kala ko yejjutuɗen, o yaafiki en kala ko forsaɗen ha huwuɗen, tawi Allah no reeni ɓerɗe men ɗen, en yiɗa, en yarlaaki. Rawahu Muslim. Ko Imam Muslim ko filli hadisi on, ko ɗo o darsu ɗo kadi gasi. Wallahu a'la wa a'lam.